سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ko waɗɗi e kellifaɗo toɓɓere ko won ko waɗɗi e kellifaɗo kam alwa awwalan première chose baɗɗi ɗum fof ko o siftora ko ganduɗa Allah nane wadde makko ɗum aadi woni imanagal ngol ganduɗa Allah wadde makko aadi gila Allah suwa feññinde tagore makko nde Allah wi wonde bani adama en ɓe fof o wadde men aadi gila to keeceje bammaɓɓe en ɓe goni zarraji ɓe cuwata wonde ɓalli Allah wi beele wona mi woni joomum ɓe mbi eeyi on ɗon eeyi noon mo mbino ko on Allah siftinta ɓe ɗo ya ayyuha alladina aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladi nazala ala rasulihi wal kitabi alladi anzala min qabl e hemon gowɗinoɓe Allah to alamu zarrat ko nonne kadi joni ciftere ko gowɗino Allah ko e on saaha gowɗino defte Allah ɗe tagi defte men ara wonde ko wayno lahdari ɓe awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi ara wonde ko waɗɗi kellifaɗo ko sellinde limanagal muɗum limanagal ngal nan ɗon wodno neɗɗo foof jibinte kono woni laaɓɗo cer woni bani adama ɓe foof ɓe jibinte koye fitra woni fitratallahi allati fatara annasa alayha neɗɗo Allah tagi ɗum koye laaɓal laqad khalaqna al insana fi ahsani taqwimin thumma radadnahu asfala safilin Allah tagi neɗɗo tan koye laaɓal garɗo fof arta kono laaɓi eyyo fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi o tawat ɗo kay tuundi walla o tawɗo laaɓol o jokko e tuundi walla o jokko e laaɓal ngal ɗum noon ar wonde ko waɗɗi kellifaɗo ko sellitinde ɗum so sellitini ɗum selli e nder ɓernde makko hankadi noon on saaha waɗa feere o anda ñawoje ɗi Allah waɗi e dow makko woodi tan ko wat woppu waɗ one fecco e wat par la force e wat ene yiɗa mbaɗa woppu o ene fecco e woppu rento ene woppu kadi woppu par la force hoto wat woni ko fuqaha en peccata hankadi no ɓe ɓulno ɗum ɗo ko par la force woni ko obligatoire woni ko farilla wiye fardu wajib ɗum ɗo noon ko hunde yiɗande yo wat woppu o kadi ɗum ɗo kadi ko woppu karaha woni ene aña ho tawat ɗum ɗo kadi ko woppu ko définitivement woppu ha laaɓa cer ene harmi mbaɗa e ko deƴƴa woni ko dagui wadde noon hankkadi o wone wadde feere o anda o wawa serrude no gueɗe ɗum ɗo ka biyaɗo wat ɗum ɗo ka biyaɗo woppu o fecco e hanka o way ha e ɗen noon gueɗe wadde firti ar wonde kam ko waɗɗi kellifaɗe waɗɗima ko yo sellin ɓernde mais sa ƴeewi l'islam joni calɗi muɗum jeyɗi calɗi joyɗi e hen sallu wotoro woni ɓernde nde haaldata woni nelaɗo l'islam mahama e dow gueɗe joyyi seedade Allah e nelaɗo Allah woni seedade deweteɗo ala so wona Allah seedade nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko maccuɗo Allah ko nelaɗo muɗum ɗum ɗo ɓernde nde haaldete caggal ɗum hankadi noon terɗe ɗe puɗɗo haaldede woni wattude julde juula waktuji ma ɗi joyyi ko par la force ko obligatoire Allah wi aqimu salah ewa koora lewru korka e caggal ɗum sa dañi ko askini e remru ndu ardi ɗo ni hunde fof no jogui askirte ɗum ko remru a remi hande o a hikka waɗo on ko dañƴa toon ko so askini woni hedde temettati muɗum gaska wa atu haqqahu yawma hasadihi e so tawi aɗa jogui kanŋeji so timmi ko askini gaska woni asakal ngal so timmi ko askini so ɗum ko orata ko ene beyi e baali guertoɗe en noon ngala hen pucci en bamɗi ala hen ko ene beyi e baali e nayyi geloɗi ko neɗɗo Allah rokki hen neɗɗo foof so askini gaska ƴeewa hankadin tafsilaji gonɗi hen ɗi jogui tafsilaji Allah tan ko guitte asakal tafsilaji ɗi Allah sago hankadine a rutto e fuqaha en ɓe kolluma tafsilaji ɗi no ɓe pamir ɗum e nder sunna caggal ɗum so lewru korko yonti lewru fandu e on saaha kadi koora ɗum caggal ɗum so hajju yonti aɗa jogui ko kajirɗa aɗa hattane wonde kattangol liman istataa ilayhi sabila ɗum ɗo foof Allah haali ɗum e alqouranul karim neɗɗo o ko poɗɗo ɗum wadde ko golle hankadi no terɗe
geɗel gotel ngel woni gollal ɓernde woni seedade Allah e nelaɗo Allah geɗe nayi keddiɗe ɗe fof e calɗi keddiɗi fof ko terɗe ɗe mbiya yo golɗu terɗe ɗe noon gonɗinta saabu limanagal ngal ngal gonɗinɗa ngal e ɓernde ma ngal golle ɗe ɓeydat ɗum wa yasdada alladina amanu imanan liyasdadu imanan maa imanihim woni ko neɗɗo o gollata ko e on sahano ko gollata kono ɓeyde limanagal ngal so tawi kadi woppi golle ɗe ustat limanagal wadde firti hande ko limanagal ngal woni important woni ko gollata boowal ko harakatu zawahiruji ɗi ko anawi assarair woni ko gollata boowal ko omo waɗa omo woppa omo waɗa omo woppa bargol ngol e goppugol ngol ɗum ɗon ko ɗum adresse pour ko woni e nder ɓernde makko ko wi o gonɗini Allah ko joni noon ɗum ɗon noon ne nawni tafsilaji kewɗe hunde fof ko toɓɓere yewtede ha banggue qawaidul islami khamsun wajibat achahadatani chartul baqiyat dosɗo l'islam nde ko joyi baɗɗiɗe neɗɗo wiye 5 pieds de l'islam wona ɗin ɗon noon seedade Allah e nelaɗal nde on woni sarɗi ko heddi ko fof par ce que on woni fond on woni premiére fois ɗo yimɓeɓe fof daɗodirta caggal summa salatu wa zakatu fil qita juulde noon wattude juulde nde Allah e saago a juulat tan a tan ko aɗa foofa a juulat asakal ngal a tan ko adañi ko askine askat ɗum ko fil qita wasawmu wal hajju hoorde noon ma kattana yaade hajju ma jogoɗa kattanɗe liman istataa ilayhi sabilan wasawmu wal hajju ala man istataa wadde ɗum ɗo woni ko ganduɗa ene waɗɗi premiére fois ko waɗɗi kellifa ɗo heddi ko nafilaji ɗi ewa ɗum wonani waɗɗe dow ma ko yimɓeɓe toon daɗodirta nelaɗo Allah wi Allah ne wiya jiyaɗo Allah o serata aɗa ɓaddoɗo kam nafilaji moƴƴi hami yiɗma somi yiɗima ewa mi wonta juuɗe ma mi wonta koyɗe ma o ɓuuri moƴƴude ko aɗa ɓaddoɗo kam pop koko parlum e dow mako serata noon aɗa waɗa nafilaji moƴƴiɗe hami yiɗma dagete e hankadine andat toon ne waɗi hankadine ne waɗi iskaleji gonɗi toon woni holɗum neɗɗo wona jiɗɗo Allah e ko yiɗi Allah ko omo wone omo eto omo sippire omo eto omo woppa ko Allah haɗi ko omo waɗa ko Allah yiɗi ko omo waɗa ko Allah yamiri yo waɗe ko omo waɗa e ɗum haw wonta jiɗaɗo Allah donc firti sa yiɗi andi yiɗede ɓuuri forde ɗo jiɗɗa Allah ɗo aɗa wone wadde aɗa waɗa ha ɗum jibina yidde Allah ay neɗɗo wi Allah wi serata jiyaɗo Allah no ɓadoro kam nafilaji moƴƴi firti ko jiɗɗo Allah o waɗa nafilaji moƴƴi ha mi yiɗamo dagete ha ko hatta ko ha gaya woni ha ɗum daño hen wadde ɗon gandata ko woni dañi ɗon wilaya dañete ɗum woni waliyagal toon dañete woni holɗum wilayatu man tawalla Allah wa wilayatu man tawallahu llah waliyagal ngal ganduɗa jiɗɗo Allah on ko less woni taw seeɗa e waliyagal mo Allah yiɗi so Allah yiɗima an kadina mala ɗum en ñaago Allah yo Allah hokku en e taade daɗodirde e ɗin ɗon nafilaji fof ɗum ɗon hankadine toon wonto yimɓeɓe daɗodirta eyi so tawi an ko waktuji ma joyɗi tan mbatta donc ɗum ene manki e saabu nafilaji mbattaɗi so waktuji ma joyɗi so tawi kadi woni farillaji pawaɗi pawiɗe e maɗi so ɗi manki ko nafilaji e mankitte par ce que neɗɗo ko mankinowo toujours ko jejjitowo neɗɗo ni won jannguɓe wonde inde wiyede insan nde firti ko neɗɗo o ko kewɗo yejjiti ɗum taki wiya waɗi insan kana al insanu ajulan inna al insana wa khuliqa al insanu daifan neɗɗo gonga ni kanko fof wonde kuuño wonde jejjitowo fof kanko fof e waade noon so tawi o ɗin tan ko farillaji ɗi tan woni ɗi o waɗata o watta nafilaji ɗi firti ko o mankinat ko heewi so renaki ene wawi farillaji ɗi so manki o alata ɗum mankitte wadde ala sago yimɓe mbaɗa nafilaji ɗi to jiita juulde darɗiɗi haadema juulde tisbar walla darɗe nayyi sa fini mbaɗa rakatal fajiri udda mbaɗa shafa e witri e nanga wirdu aɗa wirda fof koye nafilaji moƴƴi jeeya birda hay sunno woni a wona dokkaɗo wirdu ƴeewa ko mbaɗɗa ko takkuɗa e hoorema ɗum ɗo aɗa duumo hen saabu kala naafile fof maɗa waɗa naafile mum duumiɗa o ɓuuri moƴƴude nelaɗo Allah wi ɓuuri moƴƴude e golle fof koko mbawɗa duumade ndekete kala kala waɗa sa yiiɗi hande mbaɗa jangga Qur'an hisbaji nogas janggo jangga sappo e joyyi ewa ɓaawo janggo jangga hisib goto ɓawtel jangga hisbaji nogas walla capantati kono tabbidde e gueɗel gotel
woni ñande fof mbaɗa hisbaji ɗiɗi masalan walla mbaɗa hisbaji tati walla ñande fof subaka law juula darɗe ɗiɗi walla juula darɗe taw ñande fof aɗa waɗa ɗum ɓuuri moƴƴude donc ɗum ɗo woni ko ngannduɗaa ɗum ɗo kellifaaɓe ne foti heen wattude hakkille o eto wuurde ɗum o eto o annda kadi ɗo sertani heen debbo e gorko debbo e hoore muɗum wiyetaake tan so resama ko joom galle ma manam ko wi fof ko ɗum tan ala so tawi woni joom galle ma o annda ko waɗɗi e dow ma debbo wiya ko waqarna fi buyutikum no yoɓe ñiiɓ e nder cuuɗi maɓɓe hoto ɓe jaltu wala tabarrajna tabarruj al jahiliyati l ula a tabarruju moƴƴani woni jaltugol kono ari e laaɓe ɗi alquranul karim القواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بالزينة ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى debbo sellatano yalta e jaltuɗi jahiliyankoɓe walla yaltirde cinkal kono noon so tawi woni ko waɗɗimo ko joom galla wawa ɗum andinde mo ɗum kay ko obligatoire yo yalto o yaha to ɗum andoyte o andoya ɗum par ce que ɗum ko hakkude makko e Allah donc noon rewɓe ne tooñe toujours non kadi ne cikkeɗe amata gorko ma ko woni fof ɗum tan gonata walla eko nandi hen walla an a yaltata e kone ala so tawi woni ko waɗɗi e dow ma ko ɗum heɓotoɗo ene waɗɗi farla force jaaha ƴeewoya ɗum talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima wode ko gandal ngal ganduɗa ngal aɗa rewra Allah ngal gongal hakkude ma e Allah ngal ganduɗa so tawi woni a maayi joom galle ma namdata he ngal ko an namdere ɗum sa maayi yumma e bamma namdere ko an namdere ko an waɗɗi wadde feere holne gandirta ngal e holta gandoyta ngal donc ɗum ɗo ko debbo e gorko fof so wiyama kellifaɗo wona gorko tan wona woɓɓe tan yo gandu rewɓe jawɗo wasa andude bal ɗaccu rewɓe kay ɓe duttima e banggue diine koye hooreɓe ɓe jeeya hen saabu won wiɓe ni ko debbo adi jabbinala sallallahu alayhi wa sallam won yimɓe ɗum ni khadijatu qad hawat fakhran bi sabqin li imani nabi qabla al anami wiyama khadijatu kañum adi jabde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam saabu teskaka nde o yeddi teskaka nde o jaɓani e donc noon ko jiltono ɗo hol gonɗo nela sallallahu alayhi wa sallam debbo adi warede e l'islam ewa ko debbo woni naggam debbo donc ɓe ɓooyi saaha foof noon jomumen tooña gartire ha less saaha kadi siftino jomumen kadi gummito ha dow saabu l'islam tawnoɓe ɗo henne ko eɓe goni e jahiliya bonɗo so tawi woni neɗɗo dañi ɓinguel mum dewel nden warano ngel eyyi wa ida al maw'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat woni ubbete tawne wuuri eyyi soɓe so tawi woni jahiliyankoɓe kalnanomo tan an debbo ma dañi ɓinguel ko dewel dañina joom hersat yahata tumbudo yahata soñoyde waalo an kadi ne wiyata ko min kay mi hersat guila mi wiyeɗe mi dañi ɓinguel dewel ida bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi yumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab so wiyama an a dañi ɓinguel dewel tan a o ñirɓintu o artinde hankkadi ne waɗat manam kadi ne yeeso ngo waylo o wona kadi neɗɗo motto e tikkere ɗum jaggamo tikkere ɓuufa omo suuɗo yimɓe pour nde wonde ko wiya dañi ɓinguel dewel ko donc an rewɓe ɓooyi toñede ndeysan kono l'islam ittiɓe toon hande ɓe gaari ha e parité naggam parité kadi konngol ngol ko konngol mujmal konngol ngol ko konngol am walla ko konngol mutlaq so tawi woni waɗama tafsil tan ne faama parité firten goto fof heɓa haqqe muɗum min somi faami goto fof yo heɓ haqqe muɗum to hakkude muɗum e rendo to hakkude muɗum e Allah so tawi ko ɗum woni parité tan ko parité poɗɗo wonde eyyi donc noon yo Allah wallu en ko Allah fawi e dow men ko e on saaha jettiren ɗum Allah lakal hamdu ya mawlana ala kulli ni'matin wa min a'zami an-ni'ami qawli lakal hamdu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim